Nyalande nogas joyi lural e nder laamu ngu. Haɗa jogi tindi laamu Allah belɗi jokke tindude. Woto kule hay sokon seeɗa ngati weli baba mon rokkude on laamu ngu. Jeeye ngalu mon dokon kalis o wasɓe. Mbakkotoɗe dangaji ɗi bonata. Ndendinde ngaluji mon dow asaman. Ɗon ɗi gasata ha abada. To hay gujjo goto wawaɗi hebde. Te hay moƴƴu wawaɗi bonnude. Ngati ɗo ngalu mon woni ko ɗon ɓerɗe mon goni. Debbo, a dandama e ñawma ngu. ƴeewe o selli ɗum ina hawni telli jettode godani e jomiraɗo teddungal wodani ceerno jettoɗe godanima a jarama jetten Allah ɓi 16 yo Allah ayne ceerno. Ko balɗe 6 liggete a majjani ɗum poɗɗa arde safrade koye balɗe 6 he kono wona ñande ñalawma foftere. Onon nafigeji ɗi ala e mon fof mbo humtata babba mum walla ngaari mum yarnoyo ɗum ñande ñalawma foftere. Nden noon moɗo namni on so o tanum Ibrahima mbo seytane tongi duuɓi 16 fotani dandede ñande ñalawma foftere. Holno farisa en ndeniratno juɓɓude deene o? Holko seeno juɓɓude deene o e laamu Allah ngu? Calagol yeeso juɓɓude deene o hol fayida ɗum jogi?